Allah daali ma nansakh kala ko min monti, min ayatin immorde e aya e nder Qur'anu on. Ɓay no woodi ayaje montaɗe. Bindi ɗin tawa ñaawore nden no tabiti wano ayatul rajmi on. No woodi ayeje ɗe ñaawore mum montata bindi ɗin hino ɗon. Misal, ka aya sonnaaɓe ɓe moodi mum maayi, yo moodiɓɓe maɓɓen accan ɓe dépense hitande koko monta. Ma aya wasiyagol ngol yumma mum e ben mum e ɓattondiraaɓe ka jawdi ko accata koko monta, misal. No ton kadi ko tawata bindi ɗi wo ñaawre nde fof muɗum no monta, montanɗe ɗen ko tati. Ɗum kadi no monta. Kala aya mo min monti aw nun si ha ma min yejjintini mo nelaaɓe e sahaba ɓen ɓay ɗum kadi no ton ko yejjintina. Ɗum anndi Allah no siñani en ɗum ka suratu Sabbi Isma. Wa sanudhakkiruka, fa sanuqri'uka fala tansa, min jannete ara yejjirta illa ma sha Allah, sona kon ko Allah hollino ton ko Allah yiɗata. Kala ko min yejjintini, ma min monti, naati min adday bi khairin, ko ɓuri moƴƴude min hay ko min monti, kon ma ko min yejjintini kon o misliha ma yirmu. Sababu nuzul on aya kadi, ko ɓaano woodi ayaji goo monteteeɗe, ñaawore mum nde monte wonde goo artire, heeferaɓe ɓen e naafiɓe ɓen haɓɓe e julɓe ko e cono cana woni, Allahjo maɓɓe on tigi annda ko gerete hannde ɗum ɗo, janngo ɗum ɗo. Allah daali no, meɗen anndi ko min jokki. Kala ko min monti, min remplacira e ɓuri mum. Alam ta'lam, e a annda, anna Allaha, no Allah, ala kulli shay'in, e dow kala hunde, qadirun, ko wawɗo. Alam ta'lam, e a annda, anna Allaha, no Allah, lahu, kanko dani, mulku samawati, laamagol kammuli ɗin, wal ardi, e leydi ndi. Wa ma lakum, ko honɗum alana on, min dunillahi, ko hewta Allah, min waliyin, immorde giɗo, wala nasirin, wona wallo. Am turiduna, ka on faala onon ɓe sahabaɓe Muhammadu kadi, an tas'alu, nde lamdotoɗon, rasulakum, nelaɗo mon on, kama su'ila Musa, no annabi Musa lamdorano min qabilu ko adi. Woton waɗu ɗum. Sahabaɓe Musa ɓe landinoke ɓe ɓenni, "Lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra." Woton lando nelaɗo ngal landal ma sifa ɗen lande kanuɗe ñidduɗe. Ɗe tawata ko mustahil wata wonde. Hollu men Allah yitire, yitire. Wa man yatabaddalil kufra, kala wattuɗo ɗo keferankaku ngu bil imani e gomɗinal ngal, faqad dalla, ray gomɗi o majji sawa a sabili e lawol fotondirgol ngol. Wadda ila no yeelo kathirun ko ɗuuɗi min ahlil kitabi immorde yimɓe defte ɓe. Law yaruddunakum, hara ɓe ruttayno on, onon julɓe ɓen, onon kadi, min baadi imanikum, ɓaawo gomɗinal mon ngal, kuffara won ton heeferaɓe no ɓe wayri non. Hasadan ka gañanandi min indi anfusihim immorde ka wonkiji maɓɓe, min baadi ma tabayyana lahumul haqq. Ɓaawo le goonga kam feeñaniɓe, weetaniɓe, hiɓe andi Qur'an e Muhammadu ko ɗum woni goonga. Hiɓe andi kala mo jokkaali ɗum ko perdi. Seede on hiɓe andi ɗum ɓay ɓe añi on. So onon jokkuɓe ɗum ɓe ñandoyi, ɓe yelosi, ɓe ittay on e diina moɗon kan. Sa yii gaño ma añanima hunde, himo andi wonde hunde ko moƴƴere, hay si kanko o jokkaali nde. Ɗum no holli hiɓe hooli Qur'an ko goonga, ɓe sali jokkude. Faafu onon ɗurne wasfahu yaafo ɗon hatta ya'ti Allah, ha Allah adda bi amrihi yamirore makko nde. Kono noon kala ka yiɗon ka Qur'an hakkunde mon heefraɓe ɓen, faafu wasfahu wasbiru wa rabitu, muññe, yaafe, terte, ɗurne, ɗum montama. Montirama aya arɗo ka tawba, himo fillita ka tahrim, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina, ha ka aya on hatti ɗon, ɗum ɗon monti oɗo. Inna Allah, ande no Allah ala kulli shay'in, dow kala hunde qadirun ko wawɗo. Wa aqimu salata, ñiiɓe julde nden, musidɓe julɓe, wa atu zakata, itton zakka jawle mon ɗen. Leer nde duwa ittede non, ittiron no ittirte non, jon non duwaɓe jonnede ɓen. Wiɗen de, sa juuli a ittali zakka, ma a itti zakka, a juulali e hoore teware, haray ko inutile wonɗa. Wa ma tuqaddimu, kala ko ardinan ɗon li anfusikum, wonkiji mon ɗi, min khayri, immorde e moƴƴere, tan sikku ko on mo jonnuɗon waɗan ɗon, ko hoore mon waɗan ɗon. Tajiduhu, on taway ɗum inda Allahi, ka Allah. Inna Allaha, no Allah, bima ta'maluna, ko on ɗon golde kon fof, basirun, ko sutiɗo. Ko ɗum waɗi, Sayyidina Aliya tawno woɓɓe no mantamo Aliya no moƴƴi, o wi, "He min Aliya, wota o mantan, ha hande mi waɗanali goɗɗo moƴƴere, ha hande mi waɗali kadi goɗɗo ko boni." Ɓen, "E Aliya, min faamali." O wi, "Ko ɓaɗi, kala mo mi bonni ko hoore am mi bonni, kala mo mi moƴƴini e muɗum ko hoore am haray mi moƴƴini." Ɓay ko min hettata joddiji ɗin ɗiɗi kala. Donc en faamu kala moƴƴere ko waɗanɗa goɗɗo, siko saako maaro nelduɗamo, siko hajju winduɗamo, siko galle okkuɗamo, andu ko hoore ma waɗanɗa. Ko ɗum waɗi si a ɓeyday ɗon. Ɗon a ɓeyday moƴƴere nden. Kala kadi ko waɗɗa goɗɗo bantagol mo e toñugol mo e jattugol mo, andu ko hoore ma waɗɗa. Ɗon kadi sa faami ɗum, a ɗuɗɗinta waɗugol goɗɗo ko boni. O qaalu ɓe inni, kamɓe Alyahuda e Nasara wo, "Lan yadkhula aljannata", natata aljanna, "illa man kana", so wonan laatiɗo hudan Alyahudajo aw Nasara ma an Nasarajo. Wona noon wasigoy kadi ɓe hawtuɓe woli ɗum ko Alyahuda inni goto natta aljanna si wona Alyahuda, an Nasara kadi wi goto natta aljanna si wona an Nasara. Allah hawtidiri konnguɗi maɓɓe ɗin, o yewti. Allah daali ɓe fof ɓe fenay, "Tilka amaniyuhum." Ɗum ko yelaji maɓɓe tun ɗi ɓe woni wolde. Ɓe mara dalili ɗum. Qul, wi'u ɓe seede on ɓe mara dalil, hatu, adde, burhanakum, dalil mon on. In kuntum, so laatike, sadiqina, ko gonga mon. Ɓe mara dalil. Bala, ko fenaande awa. Wallahi, man aslama, kala jebbilɗo wajhahu yeeso makko ngol lillahi wonande Allah, o ɗofti Allah, o nanani Allah. Wo hawriti kanko muhsinun, ko moƴƴinɗo golle. Ɓay na jebbilagol ngol tun silma naata ka diina ko alda e gollugol golle moƴƴe. Falaw no woodani mo haray ajruhu njoddi makko no inda rabbi nokka joomi makko ka inan man kana wonɗo o wonɗo. Wala khawfun alayhim haray kulol faaki ɓe alam ɓe nali hazanuna sunoytooɓe. Seede on konngol ngol nanen ɓe hawta ɓe woli a yiyay ɗo jooni ko ɓe yennindiri. Wa qalatil yahudu, al yahuda wi, laysatin nasara, an nasara wonali ala shay'in hay hunde, o an nasara jokka fus, an nasara jokka soɓe ko fijindaɗo e puyndan e majjere ɓe woni e mum. Anndingol magoy ɓe feppa hakkunde maɓɓe toon. Wa qalatin nasara, an nasara kadi wi, laysatil yahudu, al yahuda ala shay'in e dow hay e hunde ɓe jokka soɓe ko e mere meƴƴelde ɓe woni. Allah daari ndaari wa hum ɓe fof non yatluna al kitaba ɓe jannga defte jippiɗe ɗen e maɓɓe. Kadhalika ko wano ni qala alladhina wi'irno ɓen la ya'lamuna taw ɓe annda mithla qawlim sifa konnguɗi maɓɓe ɗi. Falla Allah yahkumu o ñaawoya e baynahum hakkunde maɓɓe yawmal qiyamati ñande darngal fima kanu fi kon ko ɓe laati fihi e muɗum yakhtalifuna hiɓe luutondira o yoɓa ɓe joddi golle maɓɓe ɗen. Wa man azlamu ala fotuɗo tooñude mimman mana'a ha hewtiti on haɗuɗo masajidallahi ka juulirɗe Allah an yudhkara fiha nde inde Allah nden jantete, nde jantete e nder majje ismu inde makko nden. Wa sa'a on tigi yaari fi kharabiha fi yirbingol juulirde nden. Ala tooñuɗo ha yetti o. Ko honɗum faamuɗon e mawɓe juulirde fii tun ɓay hiɓe ɗofta, hiɓe mari jaaw e quartier on, ɓe inna, "Bayana waɗataake ɗo, minen qiyamul layli waɗataake ɗo, darsu waɗataake ɗo, jannetaake ɗo, kaari jannata ɗo." Yo ɓe reeno. Allah daali awa ala tooñuɗo ha hewtitiiɓe. Ɓe ɓuri aduna Allah fof tooñe. Ulaika ɓe ɗo ma kana lahum hanana ɓe wuri an yadkhuluha nde ɓe naatata ka juulirɗe illa khaifina so wona hara ko ɓe hulɓe. Lahum no waɗani ɓe fi dunya ka aduna khizyun hoyende wirtere, walahum no waɗani ɓe fil akhirati ka lahara adabu lette azimun mawnuɗo yo Allah dande. Walillahi, ko Allah waɗani al mashriqu funnange wal maghribu e hirnange, ko Allah jeyi fop. Fa aynama tuwallu, kala ka fewtuɗon julɗon, fa thamma no ton wajhullahi yeeso Allah ngo. Kanko jeyi o jaɓa e julde nden. Inna Allaha, an Allah wasi'un ko yaajuɗo gandal, alimun ko annduɗo. Sababu nuzuli on, ko ɓa qibla on waylitama, ittirama fewtogol Palestine, wattirama yo fewte joni Makka, sabu favorisugol Nelaaɗo waɗugol faale makko, weltingol ɓernde makko nden. Alyahuda e Nasara e Nafiki ɓen dari inni i julɓe ɓen perdi, ko ɓe fewtuno kon ɓe juuli Palestine fof ɗum ɗo wonti perdi. O joni koye ɓe fuɗɗito e ba fewtugol Makka kadi. Allah daali la, na gonga. Funnange e hirnange kanko jeyi kala ka fewtuɗon julɗon. Tawi tun ko kanko yami ɗon yon fewtu ton o yoɓay on. Wa qalu ɓe wi ittakhadha Allah, Allah jogitike waladan ɓiɗɗo. Subhanahu laɓal wodani Allah. E ɗum ko ɗum waɗi ka suratu, ko ɗum woni, miɗo tanƴini Taha to, ɓe innay takadu samawati yatafattarna bi. Kammuli ɗin eɓɓinde ɗi feccoto sabu ko ɓe inni kon Allah no mari ɓiɗɗo. Bal sikoni lahu ko Allah waɗani ma fi samawati bihi kon kon kammuli wal ardi e ka leydi. Kullun ɗum ɗo fof lahu wonande Allah qanituna ko yankinani ɗum mo ko maccuɗo makko. Ha jogagol ɓiɗɗo. Ala. Badi'u samawati kanko ne sinkiɗo kammuli ɗin wal ardi e leydi ndin. E kadi, wa idha qada so faalama gollude amran golle, fa innama yaqulu lahu, on ko wiyanta golle ɗen, kun ko yo ɗe won, fa yakunu ɗe wonirayno. Ɗum ko so tawi woni ko yo cippo gollira juuɗe makko ɗe wona mo hatonjini e ɓiɗɗo kono walla mo. Kono ko kun o wiyata. Hay on kun ka haqqille men ɗen fawo joomiraaɓe gande ɓe. Ɓe holli si Allah no faala e leggal fuɗu hewta yo wi'u ngal kun. O faalete yo ngal fuɗu tun ngal fuɗa e misal. Wa qala alladhina wi ɓe la ya'lamuna ɓe anda. Lawla yukallimuna Allah. Hanno Allah yewta men menen kadi. Aw ta'tina ma o addana men ayatun aya. Wata wonde kadhalika kono ni qala alladhina wi'irnoɓe min qabli no aditiɓe ɓe. Mithla qawlim sifa konnguɗi maɓɓe ɗin. Tashabahat wurihi no nandi koye qulubum ɓerɗe maɓɓe ɗen. Qad bayyana al ayati gomɗi men laɓɓini ayaji ɗe li qawmin wonande yimɓe yuqinuna ɓe no hoolo. Inna minen arsalnaka min nelirima ya Muhammadu bil haqqi sabi gonga, bashiran ko a weltinowo, wa nadiran ko a hulɓinowo, ko ɗum woni ko a waɗowo bayana. Yamira ko moƴƴi haɗa ko boni. Wala tus'al a landitatake an ashabil jahim ga yimɓe yiite ɓen. Ɓaawo a waaji keɓe ɓe jaɓaali. Walan tarda anka al yahudu, haray noon miɗo wasiyo ma Muhammad. Hande ñande ko nelaɗo, hande ko enen miɗo wasiyo ma an kala jentotoɗo o tafsir Qur'an. Weltodata e ma, convainco-tako ma, coowotako cikko ɓaawo ma al yahudu, al yahuda walan nasara, wona an nasara, hatta tattabi'a millatahum, ha jokka diina maɓɓe kan. Wallahi kala julɗo mo yiɗon al yahuda e an nasara hittini fi makko, wotan waɗu e ɗiɗi kamɓe ɗiɗo ko hombo tawti goɗɗo, ande ko julɗo on hawki diina mum kan tawti ɓe, sona ɗum ɓe faalaka mo, ka o waɗa o wayla. Qul, wi'u, inna hudallahi, anndu no peewal Allah ngal, huwal huda, ko ngal woni peewal, min ko ngal mi jokkata. Sile mannintinagol e alyahuda e annasara, ɓe añi en, añen ɓe toonin ka ɓe añi en ɗon. Mo wi'ima ñaamata foññe, wi'a rewata ka fakkeere. Selen ɓornorgol no ɓe ɓornorta, ñaamira no ɓe ñaamirta, waɗira denna bo no ɓe waɗirta, jombira no ɓe jombirta. Luutondiri e maɓɓe, Nelaaɗo maaki, khaliful yahuda wan nasara. Luutondiri e alyahuda e annasara. Wala in ittaba'ta, wallahi sa jokki ahwa'ahum, ko welata ɓe kon, nane ko Nelaaɗo woni kambaneede goyɗum. Itte sikke men en. Sa jokki ko welata ɓe kon, ba'da alladhi, ɓaawo nde huunde, ɓaawo o Qur'an, ɓaawo o darsu, ja'aka, arɗoma, min al ilmi, immorde e gandal, anndu tum ma laka, haray alanama, min Allah, immorde ka Allah, min waliyyin, immorde giɗo, wala nasirin, wona wallowo. Alladhina, ɓen, ataynahumul kitaba, ɓe min okki defte ɗe, yatlunahu, ɓe janga ɗe, haqqa tilawatihi, no ɗe hana jangireede non. Ulaika, ɓen ɗon, yu'minuna bihi, woni gomɗinɓe Qur'an. Ɓe wi en ka tafsir ko ni jangol Qur'an haqqa tilawatihi, no nde hana jangireede, ko jangugol nde jonnita nde, yaltina, waɗa makharijal hurufu on, totta ñaawoje tajwidi ɗen, kala aya lette ka on tigi hewti, o toro, o moolo Allah, yo Allah dandu mo lette ɗen, kala yurmende ka woni, hara himo taskade, o toro Allah, yo Allah hokkor mo yurmende, ko ɗum woni haqqa tilawati. En faami? Wa man yakfur, kala yedduɗo bihi Qur'an, fa ulaika, hare ko ɓen ɗon, humul khasirun, perduɓe ɓen. Allah daali, ya bani Israil, kono bani Israil, udhkuru, jante, andi ton, ni'mati, a nemaji an, allati, ɗin, an'amtu, ɗi mi nemin, alaykum, e dow mon, wa anni, no min, faddaltukum, mi ɓurni on, alal alamina, e hoore tagefo windere mon. Wattaqu, hule, yawman, ñalande no ara, la tajzi, nde nafata, nafsun, wonki, an nafsin, gay wonki go, shay'an, hay hunde, goɗɗo aransata goɗɗo, nene nafata baba, baba nafata ɓiɗɗo. Wala yuqbalu, jaɓantake, minha, e wonki, adlun, sottade, sakko ki sottito. Wala tanfa'uha, nafatake, shafa'atun, tefoore, sakko ki yaha ka général ma, ka ministre ma, ka annabajo on, yo on ɗon jeejam mo. Wala hum, ɓe wonali, yunsaruna, walloyteɓe. Wa idh ibtala Ibrahimu, wa idh ibtala Ibrahima, andi te tuma nde jarribino annabi Ibrahima rabbuhu, joomi makko, bi kalimatin, konguɗi, fa tammahunna, o timmini ɗi tis. Ɓe inni en ka tafsir, woɓɓe inni en ka tafsir, Allah subhanahu wa ta'ala on yamirimo sunnintinagol, ittugol peɗa, fembugol leeɓi leynooki, fembugol leeɓi laɓordi, fembugol hoore mum ɗen, laɓɓintino. Allah yamiri mo ɗi peeji, tawi ko kanko woni ko ada yamireede ɗi ka hoore leydi, tawi ɗi waɗaaka, o dari o waɗani ɗi hoore makko, ko tata ko jama gasata daraade waɗa, kanko tun o dari o waɗi. Ɗe andi goɗɗo ko wakkili o, kanko tun o wata fembitaade, o wata sunnitaade, sunnintina ɗum ɗo ko be jama, kanko tun o dari o waɗi ɗum ɗo. Ko ɗum waɗi, si Allah daali, "Inna Ibrahima kana umma." Ibrahima ko o mofte kanko tun ko o jama, sabu o gollu golle ko jama gollata. O timmini ɗi fop, qala Allah daali, "Inni min ja'iluka, mi waɗanima linnasi wonande ɓe imaman ñentinteɗo." Ila ɗo ha ñande darngal dari mi waɗima imam. Kala arɗo si men welday ko yo rewu ngal rewruɗa ngal, ko yo iwtir ɓawo ma, ko yo rewiran no rewirɗa lanno. Modi ɗum ko garade mo bonnitatake. Qala, annabi Ibrahima maaki, "Allah wa min dhurriyyati, waɗana immorde e dhurriya an on kadi." Andingol e goɗɗo na yo o faaɗin, ko yo yanyu du'a, ko yo yanyu sadaka, fi makko kanko e dhurriya on fuu. Qala Allah daali, "La yanalu, heɓata ahadi, ahadi anni azzalimina, tooñoɓe." Ɗum kadi ko andingol en, wota nunnira goɗɗo hersa ko annduɗa kon a waɗata. Allah subhanahu wa ta'ala ne tawno mo andi o hunnata ɗum ɗon, o jaɓali ƴettude ahadi ndin. Ele Allah subhanahu wa ta'ala o hulata annabi Ibrahima. Donc enen kadi watten yiile ɗum, Allah janna en. Ko ɗum waɗi so inni nokkugo, "Wattaqullaha wa yuallimukumullah." Wa idh ja'alna al-bayta, ante tuma nde min wanno suudu ndun mathabatan, ɗaɓɓirndu baraji linnasi wonande yimɓe ɓen, wa amnan e hoolaare. Wattakhidhu, jogite min maqami Ibrahima e darode annabi Ibrahima nde musallan ka juulete. Ko ɗum waɗi kala waɗɗo hajju ma umra, himo duwa juulde ka maqami Ibrahima so heɓi feere. Wa ahidna, min ahdi ila Ibrahima, faade Ibrahima wa Ismaila e ɓiɗɗo makko Ismail, an kon tahhira, laɓɓine bayte suudu andu lit ta'ifin, wonande wangotoɓe nder ton yalta hoota, wal akifina e ufinotoɓe nder ton, wa rukka e sujudi, e waɗoɓe ruku, e waɗoɓe sujudu, bi maana juuloɓe. Wa idh qala Ibrahimu, ante tumande annabi Ibrahima ko no rabbi joomi, ij'al waɗu hadha baladan, ndi leydi Makka, aminan holnindi, warzuqu arsika ahlahu yimɓe mayro min ath-thamarati immorde ɓiɓɓe leɗɗe man amana kala gomɗinɗo minhum e maɓɓe billahi Allah wal yawmil akhir e ñalande sakkitinde. Ko andingol en jaka premier ɓuttu, premier nema, premier ngal e leydi koko wiyete kon sécurité. Enen hunde nde Allah ɗawi en lagine fewndo ɗo. A susata wonde ka galle ma, a susata wonde ka boutique ma, a susata yaltude de e jawdi ma, a susata hay yaltude jeema. Mo yiɗa wono soodi powil naadi ka nder salon mum taw ɓe mara douche interne. Hein? Sabu kulol, sabu angal ɓuttu, sabu l'insécurité. Modi ɓe lamɓe men hino duwa en ñande darngal. Ɓe no ñawli en. Ɓe no jogani en ko hetteten e jungo maɓɓe. Yo ɓe reeno kamɓe lamɓe ɓen, yo ɓe wattu yili. En waɗa ɗi ɓe on message. Ɓe waɗani ɓe ngal laaɓa reedu kamɓe lanɓe ɓe. Ko ɓuttu o adii toranaade leydi makko ndin. Ɗum no holli kadi lanɗo ko yo wonu yurminoowo leydi makko ndin, ko yo wonu du'antoo ndin. Ndaare du'a mo Annabi Ibrahima du'ani Makka, ko ɗum jokki Makka haa hannde. Tremblement de terre on nana e aduna on fof si wonaa Saudi, terroriste yaagal on nana e aduna on fof si wonaa Saudi. Kanwil no fetti, coup d'état no waɗa. Ndiyan ɗan hino murti, on nanay ɗum e aduna on fof si wonaa Saudi. Sabu ko Annabi Ibrahima du'anii ɓe kon. Seedi e lamɓe huɗooɓe ley yimɓe mu'um. Seedi e lamɓe sattinanooɓe yimɓe mu'um. Seedi e lamɓe criminel ɓe, dictature ɓe. Yo ɓe wattu yili, si tawi laamu maɓɓe ngun yahay no marchiri, yo ɓe kopiyo ka laamu Annabi Ibrahima, ɓe waɗa sariyaaji ɗi Annabi Ibrahima sar'innoo ɗin. Qala, Allah daali, wa man kafara, hay on yedduɗo de sa fa umatti'uhu, mi dakmitay mo qalilan seeɗa. Summa adtarruhu, refti mi lonƴoya mo ɓaawo o maayi, ila adabi naari, faade e lette yiite, wa bi'sal masir, jahannama bonii ruttorde. Wa idh yarfa'u Ibrahimu, ante tuma nde Annabi Ibrahima ɓantuno alqawaida, tugaale ɗen, minal bayti, ka suudu Kaaba, wa Ismailu, e Annabi Ismail. Ɗum no holli Annabi Ibrahima, Annabi Ismaila, na kamɓe waɗi fondation suudu Kaaba de, musidɓe julɓe. Attention, suudu Kaaba goɗɗo anndaa hende tuma fondation waɗa. Woɓɓe no wi'i ko baaba Adama didi suudu Kaaba waɗi fondation darni ndu. On say ndu yani. Woɓɓe no wi'i ko malaa'ika. Woɓɓe no wi'i ko jinnaaji adinooɗi arde ɗin. Parce que hiɗon anndi en innama inna awwala baytin wudi'a linnaasi. Suudu premier adandu darneende fii ka Allah rewe, ko ndu suudu wondu Makka. Tawataale ko fewndo Annabi Ibrahima Allah fuɗɗa reweede ka. Donc, Annabi Ibrahima wonaa kamɓe didi suudu Kaaba, ko piliyeeje ɗen ɓe immini, ɓe waɗi daal on, ɓe ñappi. Ɓe inni kamɓe ɗiɗo du'a, anndingoɗen kala ko neɗɗo on jokki ko yo du'o. Rabbana, Joomi amen, taqabbal minna, jaɓan men golle amen ɗe, innaka, non Allah, anta samiu, ka woni nano, al alimu, annduɗo. Rabbana, Joomi amen, waj'alna, waɗu men, muslimayni, julɓe ɗiɗo, jebbilaniiɓe ma, laka, wonande ma, wa min durriyatina, immorde e durriya amen, waɗu ɓen kadi ummatan, mofte, muslimatan, laka, jebbilaniiɓe ma. Wa arina, hollaa men, manasikana, dewe hajju amen, no men hajjirta non e ndu suudu ɓaa men darniindu ɗum leka ka hajje. Wa tub alayna, jaɓanaa men tuubuye amen, innaka, non Allah, anta tawwabu, kan jaɓo tuubuye, arrahimu, yurmeteeɗo. Rabbana, Joomi amen, anndingol hiɓe maapani zurriya maɓɓe on, wab'ath, an kadi kala du'a e sadaka ko watta, watta waɗu fii hoore ma, an tun waɗu an e zurriya ma on e julɓe hedditiiɓe ɓen. Wab'ath, immi, nelu, fiihim, e maɓɓe, rasulan, nelaaɗo, minhum, hara kadi ko jeyaaɗo e maɓɓe, yatlu alayhim, mono janngana ɓe, ayatika, aayeeje maaɗa ɗen, wa yuallimuhum, mono janna ɓe, alkitaaba, deftere maa nden, wal hikmata, e fahmu maa on, e sunna maa on, wa yuzakkihim, mono laɓɓina ɓe, itta ɓe e bakkaatu. Innaka, an Allah, antal azizu, kan woni tedduɗo on, alhakimu, ñeeñuɗo on. Allah jaabini. Allah daali ko ɗum waɗi, o daali, wa man yarghab, kala añuɗo, ko hombo añata toode, ko hombo pottitoto, ko hombo hawkata an millati Ibrahima, so wona e gaay diina Annabi Ibrahima, ka rewiri Allah kan, illa man safiha nafsahu, so wona on jofinɗinɗo hoore mum. Ala, donc jaka kala añuɗo diina ka Annabi Ibrahima rewiri Allah kan, jaka haray ko on jofoojo. Ɗum no woni Islam mo jogiɗen on, musidɓe julɓe. Islam ko nindi ko kaŋŋe jogoree ɗum ƴakkirɗe, wota gooto hersir Islam. Wa laqad istafaynahu, Allah daali, gomɗii min suɓike mo kanko Ibrahima, fi dunya, ka aduna, wa innahu, no kanko, fil akhirati, ka lahara, lamina salihin, ko jeyaaɗo e moƴƴuɓe. Idh qala lahu rabbuhu, ante tuma nde joom makko daalanno mo, aslim, Ibrahima, jebbilo, silmu. Qala, wi, aslamtu, mi jebbilanike, li rabbil alamin, Allah jeyɗo tagoore nden, jeyɗo winndere nden on. Wa wassa biha Ibrahima, Annabi Ibrahima wasii ɗum, banihi, ɓiɓɓe makko ɓen. Wa Yaqubu, Annabi Yaquba kadi wasii ɗum ɓiɓɓe makko ɓen. On kadi, ya baniya, kono ɓiɓɓe an, inna Allaha, no Allah, istafa lakum, o suɓanike on, addiina, diina kan, fala tamutunna, wota on maayu dey, illa wa antum, so wonaa hara on muslimuna, ko on julɓe. Am kuntum, ka on laatike, musidɓe julɓe, shuhada, ko on tawaaɓe, id hadara Yaquba, tuma nde tawno Annabi Yaquba, al mawtu, mayde nden, id qala, tuma nde wi'anno, li banihi, ɓiɓɓe makko ɓen, ma ta'buduna, ko honɗum rewoton, min ba'di, ɓaawo an? Qalu, ɓe inni, na'budu, min reway, ilahaka, Allaajo ma on, reweteeɗo ma, wa ilaha abaika, e reweteeɗo baabiraaɓe maaɗa ɓen, Ibrahima, Ismaila e Ishaqa. Anndi goɗɗo baaba makko e maama soro makko e manta soro makko fow ko baaba. Ko ɗum waɗi si ɓe inni ɗo baabiraaɓe ma ɓen, hollaali ko buy jibini Yaquba, ko gooto jibini mo. Maana ko gooto on e maama sorooɓe makko ɓen. Ilahan wahidan, ɓee ɗoo fof ko Allaajo gooto reweteeɗo gooto rewi. Wa nahnu, menen kadi, lahu, wonande o Allaajo mo on fof rewɗo, muslimuna, men jebbilanto mo, men ɗoftoto mo, si ko ɗum maapi ma baaba maayi. Mooti, enen ɗoo mo taw ka goɗɗo e men maayata hara mo hetti ɗenngal makko ngal. Ko himo wasiyo o parcelle an nokkel kaari, ko ɗum ɗoo mbuuɗi tel hino Ecobank, ɗiɗa hino BCG, ɗum ɗa. Enen ko fii aduna tun maapini hay so tawi ɗen maayde. Ndaare oo ɗoo ko maapini mo, objectif makko on fof wonaa de danko ɗon miññiraaɓe mooɗon ɓen. Yandi hara on sunnaali suudu ndun, yandi danko ɗon jardin on, yandi yurmondiron. Kanko wonaa ɗum ɗon woni ko ɗumanni. Wonno ko maapini ko taw si ɓe jogitoto diina kan ɓaawo makko. Allah daali tilka ɓee ɗoo ummatun ko mofte, qad khalat gomɗii ɗe feƴƴii, lahaa hino woodani ɗe maa kasabat ko ɗe faggitii kon. Wa lakum no woodani onon kadi maa kasabtum ko faggitiɗon kon. Laa tus'aluuna, on lannditataake, ammaa kaanu kon ko ɓe laati ya'maluuna hiɓe golla, wano woniri ɓe lannditataake kon ko laatiɗon hiɗon golla. Wa qaalu ɓe inni kamɓe alyahuuda kuunu wonee huudan alyahuuda aw nasaara maa nasaara tahtadu feewon. Kono naa wasi ɓe associé ɓe wowli de, ko alyahuuda inni o wonee alyahuuda, aduna on fof e wakkilo on alyahuuda, ko ɗum si ɓe feewa. Annasaara fof wi, yan aduna on fof wakkilo on annasaara. Qul haalan ɓe fof ɓe fenay. Bal si ko ni millata Ibrahima ko diina annabi Ibrahima kan hanifan ko kan woni feewuka. Wa ma kana Ibrahima wonaali minal mushrikina jeyaaɗo e shirku ɓe, wonaali jeyaaɗo e alyahuuda, wonaali jeyaaɗo e annasaara. Qaalu ɓe wi amanna billahi menen men gomɗini Allah wa ma unzila ilayna e kon ko jippina faade e amen. Wa ma unzila e kon ko jippina ila Ibrahima. E qulu wi'e, si tawi ko yo wonu julɓe feewuɓe, qulu ko yo on wi'u. Amanna menen do men gomɗini billahi Allah wa ma unzila ilayna e ɗen defte jippiɗe na, jippinaɗe e amen. Wa ma unzila e kon ko jippina ila Ibrahima faade annabi Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba. Wal asbatu e taaniraaɓe ɓee ɗoo ɓen. Wa ma utiya Muusa e kon ko annabi Muusa okka wa Isa. Wa ma utiya e kon ko okka annabiyun annabaaɓe hedditiiɓe ɓen fop. Min rabbi immorde ka joom maɓɓe. Ko ngol konngol ɗoo wowloton si tawi ko yo on feewu. La nufarriqu menen men senndindirtaa bayna ahadin hakkunde gooto min maɓɓe kamɓe annabaaɓe ɓen e nelaaɓe. Wa nahnu menen lahu wonande Allah nelɗo ɓee ɗoo on fop muslimuna men jebbilanike mo. Ko ngol konngol haanɗon maɗɗaade. Allah daali alyahuuda e annasaara, fa in amanu si ɓe gomɗini bi mithli ma amantum bih, embere kon ko gomɗinno, faqad ihtadaw, haray gomɗii ɓe feewi. Ɓe heɓi ko ɗaɓɓaa ko. Wa in tawallaw, si ɓe hucciti ɓe salike, fa innama hum, anndu no kamɓe fii shiqaqin, ɓe wonoyay kadi e nder lurral, ɓe fottoytaa, ɓe feppoytaa kadi ka ɓe yahi ton. Ta hulu ɓe, fa sayakfikahumullahu, aray Allah yone e fii maɓɓe. Allah gaynante fii maɓɓe. Allah suray ɓe e ma. Allah dandete boneeji maɓɓe ɗin. Mi torki Allah, yo Allah dandan boneeji ayɓe am ɓe. Min Abdullahi Kala e kala jentiiɗo, ko ɗum woni o janngin. E denndaangal julɓe hedditiiɓe, yo Allah dande boneeji ayɓe men ɓen. Wa huwa sami, kanko nanoowo, al alimu, annduɗo. Allah daali sibghatallahi, diina Allah kan e moodi. Wota on hawku ka, wota on welsindo fii ka ene. Wa man ahsanu, ko mo ɓuri labeede min Allah, hewti Allah sibghatan diina? Ala. Wa nahnu menen lahu wonande Allah abiduna, wallahi men maccinɗinanto mo, men reway mo. Si a wi a rewata Allah ko haaju ma, menen men reway mo. Qul wi'e atuhajjunana, e on wenjay men fillahi fii Allah, on diskitay men fii Allah. Wa huwa rabbuna, ko kanko jeyi men, wa rabbukum, jeyi on, en fof ko en jeyaaɓe. Wa lana a'maluna, ino woodani men joddi golle amen ɗen. Wa lakum, no woodani on a'malukum, joddi golle mon ɗen. On tertotaako men so on gollataa sifa ko men gollata. Awa on tertotaako men, men golla ko men faala, gollon ko faalaɗon. Wa nahnu, menen do lahu wonande Allah, mukhlisuna, men laɓɓinanay mo dewal ngal. Walaw karihal kafiruna, hay si heeferaaɓe ɓen salike. Am taquluna, ka on faala wi'ude, inna Ibrahima, wonde Ibrahima, wa Ismaila, wa Ishaqa, wa Yaquba, wal asbata, e taaniraaɓe annabi Yaquba ɓen, ɓiɓɓe annabi Yaquba ɓen, ko ɓe wi'ete asbat. Ka on sikku ɓe kaanu, ka on faala wi'ude kaanu ɓe laatino huudan ko ɓe alyahuuda ne, aw nasara ma ko ɓe annasara. Ko parce que on inni ko wonɗo alyahuuda wo feewi, ma ko wonɗo annasara wo feewi. Ɓee ɗoo le on waɗaay ɗiɗi, onon tigi ɗon jaɓi ko feewi. On faala wi'ude ɓe hari ko alyahuuda. Ɓe hari na alyahuuda na annasara. Qul wi, a antum, e ko onon a'lam ɓuri anndude feewuɗo, amillahu, ka ko Allah? Ko Allah. Wa man azlamu, a alaa fotuɗo tooñude, mimman katama, hayti on suuɗuɗo, shahadatan, seedeyagal, indahu, ka makko, min Allah, immorde ka Allah. Alyahuuda non hino suuɗi seedeyagal ka maɓɓe. Ko ɓe seede, no winndi ka defte, ko ɓe seede, Nelaaɗo nelete, Nelaaɗo ko goonga, Qur'aan jippinte ko nde goonga, ɓe suuɗi ɗum. Wa ma Allah, Allah wonaali bi ghafilin, ko welsindiiɗo, amma ta'maluna, ko on ɗon gollude kon. O nanngay on. Inna akhda rabbika kana aziza. Nanngal Joomi maaɗa ngal ko sattungal, ko teddungal. Inna Allaha la yumli lil